Sudah ini ya kasih yang nama Ustaz Ahmad Isa, nama Kim Mungkal, kerana nama jam enggak nyala mau, wabi ko menami ko fati murul, debu mengandu dah murid a mes, walau mengandu dah til be jubi mau mengaraji, ewah hati bi, mau seli bi mau walau luar enggak mau mohon wajar, mes adi ko ko dagaki, gagani seller. Kilu golor nganggal wal wasil silud ko mes kam daga kina rab sallallahu sallam wila an allahul wasilatu wal muwassilatu yalla hu jokkudo yalla hu jokkanado e woni moro wat ko jokko meso moro meso e mori be meso kam fo yalla hu dukan fo kudina la dalla non yalla dandu en hen ko wala dum ko mori do mes won ngal mum sellata sellil mum sellata sabu ndiyam dama waaba memde yottaade sukundu bo tagdaandu haala tan koy sukundu beydaadu hendu so tawi non ko garaaji kabbaaji hen so tawi garaaji di ko di gara ko garawol gotol kala hen jubbol garawol gotol habba hen walla ko garaaji di taw di ciidaani no feewdi teengaani ndiyam ne waawi sorte e ndar majji dum lol ngal ngal ne sella salli go ne sella wa imaano so woni garaaji di ko tiidi walla buri gara di woni tati fa yeso hayso tiidani longal mako waawa sellude dum non rewbe ko morato ko be to tagile no feede nganda ko be ko habbete hen ko be nganda ko jokkete hen ko oto seela bonnan be ko heewi o joom rewbe yo tan ha sofora sabu so tawi sofi to Allah to sofi to malaikaaji Allah to sofi to laqara to an kanti nako yonno ko softi ma yalla jabana yalla on ballo en daltini na dem nayal soxna bi tikki be hen be sam soxna bi yonbe be ganduda en wawa limtide illum men sati men adu wolte paccuden tellima hen etima hen be hen tikali hakim be hen kadi be ifo de baw ko ni tan wadate ko etade he wawde arata yalla on ballo assalamu alaykum wa barakatuh musulum abdurrahman inshallah wa barakatuh as dum ben ni en jido ha namal soxna bi abda wa mawd agal jida ahbabu gel ko wi wonde ko neddo mo ngamba ko jokkino do e julde ma taw sen paami o jokki ko e julde ari lawni geedje jon non nafilo o nana dara gasde o wi soto woni abdu ko tata e geedje he ko do jon non o andi so jottima do o tahima o tade nafilo o meto mo way wukkude tahiyade ne o salmina o jokkoyo e nafilo he so mi faami ko dum woni namdal so mi faami kay a dum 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 wadde taati tahiyya o buri teentude buri tiidde e nafila o tahiyya o ko sunna julde annabi nde ko sunna allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama dewneteeɗo hen mo janngalɗen ɗo ene ɓadi wonde sunna dum fof buri teentude e nafila o nafila o ko nafila tan kene yiɗa tan hayso naflaani bonna hay korke he usra hay korke he yo tahiyo o julay annabi o duwa allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama o salmina wala o salmina so gasni o ummo o nafla kala ko hartani kala ko hartani so neɗɗo wawi nafilde hoore mum heddi ko nafilde dental ne heewi barke tan heewi ɓuural kono so salmi o nafilna hoore makko fodde ko hartani fo so tawi ɓe gasni o yaha ɗum ɓuuri woppude tahiyatu o so woppi attahiyatu o tan o salmini so o woppi sunna teemtuɗo ɓay wontata komo wontata komo sujja tahiya sa woppima sujjan tum abla ya salminama a weltinama min beltima e namdal ngal fiyaw ko en naftorade assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hay sinno ɓenni en beltima kadi e namdal Ustaz Ahmad Isa namdal makko ñalama hande ngal ine waɗi fayida no feewi elle o namni ɗo ko o namni ko sunnaji cujjanteɗi sunnaji teemtuɗi sunnaji ne keewi sunnaji julde ene joni e waɗi hen teentuɗi e waɗi hen ɗi teentani serdata ɗum ko teentuɗi ɗi sa woppi hen hayso goto tan a sujjat ɗi teentani no feewi ɗi noon ɗin ma goppa ɗiɗi walla goppa sunna o laabi ɗiɗi nde puɗɗa sujjude eyyi joni noon teentuɗi ɗi koko wayno simore sa woppi simore hayso lawol gotol aso darne wotere asujjat gabla ewa ko wayno feññinde ɗo fonno suuɗede feññinɗa eyi hayso darne wotere asujjat baata walla goppuɗa
feññinde ko fuda mbi annum suudde do pono da feññinde ciudda do pono da feññinde ciudda asu jargaba do pono da suudde feññinda asu jabbaata hayso darna water islamu gotul wala ko ana sami allah liman hamida hayso allah gotul hayso darna water sai jiki dum asu jabba darna ko wayna jonde hakkunde de yulati subhanahu wa ta'ala wala futuro dar leader fonno jortare do hakkunde do njejjibda pada do goppuda jonne de di ciftorta tawa ngam juude ma e koppi ma fof ciere leedi hay asu jabba wala ko wayna tahiyya fur ko gadano fur ko dimmo kala he mo goppuda asu jabba hay salawul gotul dido mbiete sujud dido mbiete sunnaaji teentudi sunnaaji non koy budi bi ko ko wayno kabbiraali gondi der julde ta wona habiraanu naatirdu julde ndu lumbida ko julde din don buri koy budi se din hayso sa woppi hen goto law gotol tan a sujjata ko ma wona fodi didi wala ko en julde annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunna teentudo to bangi hakkune ma e Allah kon to bangi shar'iyya sa woppi salatu ala nabi o tan sujjata on gade baade ko non di sunnaaji bi re sunnaaji bi ngalda diido sa woppi dum en sujjata tar gootul tan ma wal didi wala o wala tati ko nan di kan e no calmina mo non fof on beltana mo non fof musibe mo Abdurrahman sallallahu alaihi wasallam sunu ben ni antabi do namna ci Abdullah Ubasi e o le o yu addi no gal do gila hanke wala ci hanke o ma namni wonde ku ya wonde ahlu badri en woni tawanoobe wolde badri fellinnoobe annabi sallallahu alaihi wasallam wolde badri yaala ko tebe to sappo tato ha sappo wala sappo ina wala sappo ina Allah fellital mabbe e jambaragal mabbe e golle mabbe jodde nyade hen annabi sallallahu alaihi wasallam wi Allah feñaniibe Allah la wiina jorti Allah feñaniibe wiibe onon de do fedde fellitbe Allah habdaabe annabi sallallahu alaihi wasallam o do nyalam badri ya sappu jiiri koor kan hawri aljuma onon ciagal hande kala ko mbaddo mi yafi mo mbade kala ko jiddo mi yafi ko dendangal ta tagore so benni annabaabe de do fedde buri tawana do wolde badri o wi non won sahabi an goto ya sala bata won issa kal hedo defte e wonde o ko basbe won no ari ni annabi sallallahu alaihi wasallam o nyaaki yo annabi duwano mer ko dañe jewti annabi masala bata jogoda seeda yalma jetta hen Allah jukira hen andam buri danya ha heewa taw awawa yettirdum Allah awawa rewrudum Allah o wi duwanam tan sa duwani maami mom yettirdum Allah mom rewrudum Allah mom wadi ken kala ko Allah wi e giso wiyata nala sallallahu alaihi wasallam duwanimo den la sallam duwanimo mo non ay wa o udditi o dañi ndammiri o honno ko e nder madina o tardo hanu juma madina waqtu fofu julde no annabi sallallahu alaihi wasallam ndammiri ni heewi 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 an ndammiri kanyum ngid ciawdi njahori yida yida hodude yim den fudi ma haa o defti seedo ko ciagal wuro e haabu jawndi heewi heewi haabu ko o defti hedi o yeehi ciagal omo desto omo desto haa hebo ciagal ciangol haa wonati arde juma wati nala sallam min naam nomo sa hu wi ana sala bata sala barkam tuni mo tardo hala jamaa do wu sala bata joni woni ko ciangol nangam ciangol ngol nana wi dak namire makko e min nala sallam wi ya way ha sala bata ha jala bona sala bata jawdi aduna honi sala bata ala kulli halin tan o yi haa woddo yi hanka ne der ladder no yimbe jawdi mbado mi jawdi heewi keegol burtungol Allah wari ay sadaq ay asakal jippi to Allah wiata khudh min amwalin sadaqatan tutahhirhum biha wa tuzakkihim biha jaggu asakal e ay aldubi julbe be totta miskinabe be nala sallallahu alaihi wasallam yemiri ay wa yahobe e der jomen ladde wonbe ladde be jomen ciawdi en den ko nowa def no en nanga asak keje be en ngare makko bi mo hono lado ne dum en yo tottu dum en asakal jawdi yo ngasku jawdi makko ndi o teji ha woy be kalni won askir ci o teji ha woy yami yewa
dum do kay dum do dum ko ni yondi ko hawna dum kay way ko lempooni tan way ko wéré yo to lempooni ma l'islam ko bo ne la fa watiri mi kay yo ngad lempo ala kulli halim en batte mako haba tan bo sali tutu asakal alla way no boyan mu annab sallallahu alaihi wasallam wutti den la fa wutti mo o itti asakal makko o aski jawdi ndi addan abubakar sayyidina abubakar wi ala tayr annab sallallahu alaihi wasallam wi na ma yat addu asakal cari da tutu dum ayo mi jabara asakal ngal nalado ngal cello tutu nalado sallallahu alaihi wasallam wonawti asakal makko sayyidina umar lumti o soggi asakal makko do addan sayyidina abubakar umar o yom sallu sayyidina umar wi asakal ngal cello tutu nalado sallallahu alaihi wasallam tutu sayyidina abubakar jabaani ni sa tutti wona umar jabantu malu sayyidina umar ne kay ne sali ala kulli halim e bi o sanki koy jamaa sayyidina umar won wiobe ni ay qur'ana biow min hum mala ahada allah la in athana min fadlihi la nasaddaqanna wa la nakunanna min as-salihin on ay jipi koy makko ni pam to vocal al tiddu ay ala kulli halin allah tabaaraka wa ta'ala wi wande jaw ndereeru jawdi ndi e jarabi jawdi ndi jibinani be nafiga gala berre mabbe be natti wonde jumbe haqqam dum non ko jibine ko moddiani ewa kausin kanko cha Allah bunu yo man nam ni met o do sala bata koy ahlul badri ma jeya te ahlul badri mbi yana ma yo kala yo mar kala ko bela Allah ko yaafi won kadi wiibe ma ana mbade kala ko daldo Allah ko yaafi ko hay gorte mabbe wadata ko welani Allah reeni be wadde kambe be en don Allah reeni be kam fu e wadde ko welani Allah ciagal walde badri mbi ala kulli halin o do kissa andu be hadith tigri ene jeddi kisso bi kisso sallan en bi hay gore sahabaabe na la sallallahu alaihi wasallam dañani o do kisso o do problem wali yaa kadi jeme kashu en be kadi help head in mawbe en jeddi dum en jeddi mo ab sayyidina abdul aziz dab ibn mas'ud ad-dabbagh mu alaj malik inni sirin abdu جم دفترتنا الإبليس من كلام سيدي عبد العزيز المر مكو سيدي أحمد بن مبارك ناني نمو مولو جس ويو صحابات النبي صلى الله عليه وسلم فف الله موي دنج ديرو فرغوتير تتاو ونوانا ويولان ام بني ويولان ام كشو نوانا دال وليا بي تجريق محققين اين بي اندو بي متبحرين اين تبانج حديث fuf ne buri abbaare e won kisso wana celludo kissaaji mawduat balaaji san ni won kissaaji perinda tan badaade defte tan ne baajore kon taw ngala tabbi ewa so tawi en jaari dum kon feewi tan kissa wotaani sala bat wotaani ko haala tan so tawi en jaari ina woodi kisso en woodi ne selli hal ko rembe hul ko haala tawata ko hawrane badri so won sahabaabe mawbe to pellani badri sahabaabe mawbe to pellani badri ko ayno amru ibn al-aas yan ko ayno khalid ibn al-walid yan ko ayno abu sufyan en waabe non be fu sahabaabe mawbe ikrimatu ibn abi jahl yan be fu sahabaabe mawbe moddi wene kay kon non tawaka badri naati l'islam to badri benni won hen ni be ganda nyaade badri ne ngari no ni nyaade hen taw ne gonde heferebe kabe ene la Allah ko ana bu sufyan nyaade hen koy kany ko watara ka walde de ko kanko wonno sababu ha walde de wadi sa ko kefer on sa won do heferebe me won tawano be nyaade hen badri taw gonde koy heferebe jaga dum jabo yi Allah gonti julbe ene way kanko sa Allah so sen jari won isa ko celludo ne wodi ene wawi taw kanko walde badri taw jabani Allah walso hayso jabi Allah taw ka walde badri bon julbe taw ka walde badri sayyidina Uthman joni taw ka walde badri Allah non jengiti moy walde ahlul badri so fodde alni makko e kadi wonno koy service na la Allah sallallahu alaihi wasallam ko en Abdullah ibn Ummi Maktumin be fof taw ka walde badri fu julbe wonbe taw ka walde badri fu julbe kon ala kulli hali tawado walde badri dañata tan do fergutere wala ma'sumina isma kam ko Allah babre en jigum kono ko be mahfudina en ko be reena da Allah ne reemi be tan je pergutu wonde be mbay kono waliya be mawbe be ni waliya mawbe be
be gona ma asumin en kon ko be mahfudin en Allah ni reemi be e yande per gutte mawde kono deedo hasu jumen nyane per gutte me kono ko per gutte toko wasi e kono salade ko fuddum asankal en ha annabi yalta aduna tawa tottani e wa ceggalu adana sayyidina abbakr sayyidina abbas sallo sayyidina umar sallo ha jew maara non dum yananta sahabi yanke tawa walde badri ko geddi wona kiso sallare dum heewbe andube waliyabe ne jari dum walla ala kiso woni selli kono wadde kan ko fer o tawa ka walde badri ko sahabaabe sakkitibe arabe sakkata be e ala kulli halin cha abdullahi hubba sallallahu alaihi wa sallam kadi ngal do namal bangal fayit enen ko ben jogi men ko gaddudden hen so selli feewi ko to Allah ummori say won hen kadi ussi walla won hen ko nyawi kadi ko enen tolni don nabbitima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.